bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amtuɓe yebde ayawa haɓirde Pindi TV ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague e hirnague rewa e worgo ɓiɓɓe mbimi wonki renduɓe miijo e feere wadduɓe junggo e fandu mbiten ko alaɗa yano artiɗo wonno ñawɗo yiiɗa ceeraɗo dañi ɓamo yewtere men wiitede holmbo woni an tawa ko tongode 43 hande en calmini khalifaɓe diini e khalifaɓe aada ko noon ardiɓe men e galle o woni Pindi TV télé men baba Abou Samba Diop wondude o mo ganduɗa ko mati e Dieynaba Diallo ko ɓen gonduɗen hande e yewtere men wiitede Huli An tawa kadi eɗen gummi ɗon ɗe ñiɓirde men woni mariste garɗen ga e leegal no wiye Sacré Cœur ɗum noon ko beelamma kadi ni arde tawde ɗo goto ɓi Fuutanke jeeyaɗo e reedu Fuuta jeeyaɗo e diwan Matam kono ko jeeyaɗo e wuuro ina wiye Orka ƴere sen mbi noon Orka ƴere ne wiye Birom Digi walla wiye Jamdi Sule Ndiaye walla wiye Gelleji Birom Demba Doko walla wiye Wuro Koli walla wiye Wuro Bida Sare Laamu walla wiye Daara ɗum noon so tawi en gari ɗon on o wiyete ko Baba Salif Sall ɗum noon ɗo joni mbiten ko Salif Sall en batta so wona tuttude mbo o salmodira e bandiraɓe yeɓoɓe ayawa haɓirde Pindi TV Baba Salif assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko adi fof jarnade on gar gemogol mon maristo to koɗɗon arde ɗo ɗo galle ɗo yidde tan haaldude am ɗum ko ene tedde am no feewi mi yo noon jaram an Ba Mody an Samba Diop an Mati Ndeye Fatou Dieynaba Diallo salmino noon fof mi wi on bisimilla galle ɗo min e joom suudam e Adama Aïcha ɓen fof hoto ƴernaɓe wi ɗon bisimilla ɗum noon ko noon Adama Aïcha so haalama en miijoto Cheikh Oumarul Fouti Tall biɗo goo ko Allah tan woni goto ɗiɗi tagodi fof e duniya ko ɗiɗi mbaɗa hen o wi hanke hande e janggo o wi tati funnague hirnague rewa e worgo o wi nayyi juulen waktuji joyyi ndewen Allahu joom men bajja galle do komo haɓata sa yetti kadi o ɓeydanma kono eɗen goni kadi ne ziyara o mo ganduɗa ko galle Cheikh Oumar tawa ko duuɓi hikka waɗi duuɓi 40 kono waɗe ziyara o mo ganduɗa ko Alhaji Seydou Nourou Dine Tall nde tawno o wina ɓiɗɗo yoni kam e Ceerno Muntaga kono almudo yoni kam e Alhaji Mamadou Moussa Ly mo Daara kono yo Allah rokku en kala ko duwa hen ne jaabate kono ko noon eɗen ɗon gonde o mo ganduɗa ko Ndeye Fatou Badji eɗen gandi yewtere men Huli An ko kanko jartine kala saha Ndeye Fatou calmodira yeɓoɓe ayawa haɓirde Pindi TV. Machallah Ba Mody mi salmitimama mbiɗi salmina kala jooɓowo Pindi TV hande noon émission men o machallah ma wel par ce que neɗɗo mawɗo invité hande kaw Salif Sall min mbima hande émission dal machallah hande welat min baɗa ɗum émission o tan machallah mi salmini yimɓe fof e puɗɗoɗen e commencement o machallah ɗum noon Ndeye Fatou Badji mbo sofani na way joom jikku moƴƴo a weltanama ko noon yeɓoɓe ayawa haɓirde Pindi TV kadi beltima yewtere nde wiite ko Huli An kono en duttote mawɗo Salif Sall hol gonɗo Salif Sall. Ba Mody jarama adi fof kadi mi salmini Fuutankoɓe hol gonɗo Salif Sall Salif Sada Sall ɓurɗo lollirde kadi Salif Sada Sall Salif Sada Oumar sa yi horko ƴere mbiyami Salif Ndiaye o noon ko nenam wiyete Ndiaye wona yettoɗo ko Ndiaye ko min jeyami ko horko ƴere haali joni wuuro ngo no wiyete horko ƴere Sare Laamu ayi horko ƴere Birom Digi ayi horko ƴere Wuro Koli woni kala wuro Daara ɗum fof ene haale e horko ƴere nde wonno horko ƴere wonino capital Fouta temps Satigi Soule Ndiaye Farba Salli yalla yurmomo yafom e toon jeeya kanko waɗi ha presque wuuro ngo nana ha no ɗo wawi hadde eyyi ko addi fof min ko toon gonnomi toon janggumi toon mawnumi ha gimmimi toon jaami Ndar woni Salif Sall janggumi hakkimi bac gimmimi garmi ɗo jaami ɓennumi France janggumi toon aussi gartumi joni
Allah hokkimi jangin fuɗɗade jangin université gayno jangin université nde janginam ko janginam université ko kesora Allah hokkimi yaade extérieur gommi toon joni noon mi arti e leydi he yidde gollanade leydi ndi yidde gollanade fuutankoɓe yidde wallodirde mabɓe e jarnade kadi fuutankoɓe mbiɗa andi darde mabɓe ɗo woni nde wonno mi tawiɓe ladde he min gondi ɗo henna kadi komi fuutanko mi tawimo kadi mi tawiɓe kadi e ladde he mbiɗa andi kadi noɓe mbayi noɓe tinnori e yidde darnude e Fouta e yidde darnude Sénégal wona Fouta tan hen sa ƴeeɓe yimɓe mbiya fuutankoɓe en ɗumen kono fuutankoɓe sa ƴeewi tigui rigui ɓuuri hewde galleji ni ko ɗo e Dakar e ɗo e Saint-Louis voilà woni min woni Salif Sall ɗum noon ko caggal seeɗa duttotoɗen so tawi mbo wi jangde ko famɗo suuro heewa lammina noɓe kewi wirude beela jangde ma foutoto tan so tawi eɗen dutto beela aɗa wawi aɗa jogui caɗele ɗe ganduɗa aɗa teski ɗum e nder gurdam ma a wawata ɗum yejjidde nde gonɗa nde soko aɗa woni Fouta caɗele ɗe ganduɗa a yejjitta ɗum e nder jangde ma Fouta eyyi Bamodi a jarama sa ƴeewi tigui rigui min ene wayno joni hankkadi minen min mbiyata koye ancien ngaji wonde ancien wonde babiraɓe hankkadi ko minen en jeeya hamminen jeeya e école aji gadiɗi Fouta nde yonta amen nde ari nde presque min gimmima Fouta guila 68 minen jeeya e première génération yaaɓe janggoyde Ndar nden jangde ne weeli kono jangde ne weeli kadi jangde tinno nden jangde tinno nden ko pour jiya suka janggoya bamum jagga e jungo mum nana ɗum école weeɓano nde wonno en haqqillaji meɗen nden Fouta yarani toon ɓurɗen yaaru tan ko yaade ɗannade yaade immigration an noon min noon woni hen yimɓeɓe fof goni hen janggi e sehel e min e woɓɓe waaɓe noon ha Allah walli min keeɓi entrée en sixiéme minen fof min jeeyi Ndar eyyi jangde kam Fouta aɗa andi ne tiiɗi tout le temps so haqqille ma arani e jangde tan sa aranaki a woppan ɗum law nde wonno entourage o e difficulté ji jogoɗa hen ɗi tampere jogoɗa hen nde kono ko yidde janggude nde tan ha Allah hokkuma gandal mbara ɗumen hen miijaɗo aussi honko jiɗɗa firtoyde eyyi Fouta jangde Fouta kam nene rewi hen kisora école aji joni partout nden lycée ji kewano nden collège uji kewano collège région de Matam joni nden wonno ko département Matam région du fleuve collège aji ɗi kewani collège Matam ko goto wonno CEG mbiyan ɗum collège d'enseignement général presque yimɓe fof toon jahanno hayno tum mbaɗatno entrée en sixiéme ko département Matam o fof wonti hande région de Matam fof fottoyta ko Matam jahata ko Matam to min mbaɗata entrée en sixiéme amen otoji garanta min nawa min toon pour wallude min nden ko mbimami jangde ne weeli ko defte muɗumen ɗumnaji mum fof on tuusete woni on kokkete ko sa immima toon kadi a yeehi Ndar aɗa heeɓa ko wayno internat woni ko laamu ngu jogotoma ñammintuma yarnuma lelnuma kañum waɗata fof eyyi Allah walli min hen min naati nde min jeehi toon nde wonno babiraɓe fof ko remoɓe tan babiraɓe Foutanko fof remoɓe tede basal kadi wonno ene hewno nde min jeehi Ndar nde Allah walli min goni internat Allah walli min goni internat he duuɓi jeeɗiɗi min jangi ɗon ɗi fof ha Allah hokki min baccalauréat minen Foutankoɓe génération kewɗo so wi Foutankoɓe noon presque eɓe keewi ha Allah hokki min goto amen fof waɗani kam duuɓi ha Allah hokki ɗum baccalauréat ɗum noon woni yimɓe jalti ko ɗon noon Fouta fuɗɗi hankkadi yiide cadre uji kewɗi nde wonno ene ko yimɓe toppitiɓe Fouta no feewi jiɗɓe Fouta no feewi jibinaɓe mawnuɓe Fouta fof jomumen garti jiɗi legganade gollanade hankkadi leydi ndi jiɗɗi gollanade aussi Fouta yimɓeɓe ko jotti e leydi ɗum woni nden jangde ne welno ene welno ɗumen sa jangui tan a ɗumini a tinnima a yalti nden jangde ne welno kono min jii hande way kono jangde nden ɓurno sattude hande noon yimɓeɓe janggata koye noddirkon mumen woni télépos ko ɗum joga beela ɗum ala ko wawi waylude e jangde nden ko neɗɗo jogotono ko livre mum ne janggo hande ɗum natti beela ɗum ala ko wawi waylude e janggoɓe woni sukaɓeɓe tigui Bamodi kalɗa ko fof ko kalɗa ko tigui rigui ɗum woodi joni
nden jangde nde welno ene tinno kadi sa jangi tan a jangi tigi rigi ngati ko jangi deftere jangata a jangan no bindirta a jangan no kaldata jangde nde no woni jangde tubakoɓe jangde qur'ana kadi ko jangde qur'ana waɗa yimɓe mbaɗano tan nden kam yimɓe janganta ɗo si joni noon modernisme ari noddir kon woodi téléphone woodi yimɓe mbatti hebde internet geɗe kewɗe mbatti jangude ɗum kono sa ƴeewi honko bonni ko heewi waɗi avancé yimɓe kono bonni ko heewi taw koto banggue français fof min jangguinami ko université ɗo joni mbiɗa andi won hen wonɓe université ɓi sa jomum so windanima mbiyata ko mataw oɗo est ce que o heeɓino CM2 ni par ce que keɓɗo CM2 ko wawi windurde ni sako an joni a woni haɗa waɗa maîtrise aɗa winda ko windira ni quoi aɗa janguirni jangde mum ɗuminani no fewi ko heddi tan ko hunde foof taƴete wasa windirede no hannirni woni français mum ta yeehi kadi banggue qur'an to joni kam gandal ngal ɓuuri saktade nden aɗa wawno jangude tan ha jofna ko jangde ko halifaɓe diine men fof ne gandi ɗum e ɗum wawi ko jangde niɓere tan kono joni e jangge internet o ko ɗon modernisme o ari ɓe ballima no dewruɗa Allah no gandirɗa diine ma tigui rigui kala hande neɗɗo ko yiiɗa andude diine so ko yiiɗi andude diine ma taw e internet ma taw fof no woyari ma taw fof noon Seydi Sall nde tawno yewtere nde huccidirde mawɗo Salif Sall eɗen gandi ko joom humpito jaaƴɗo o haɗani e nder leydi ndi ko toon to duɗal jaaɓi hattirde kadi o tawate ko toon o jangguinata kono haade nden kanko ko jaltunoɗo leydi ndi o jooɗani Sénégal e leyɗele kewɗe beela haade men ardi mbatten ko haade men arde e jaltal ma leydi gongol ma Cheikh Anta Diop sono jogui sababu holno garduɗa toon haade men yaade caggal leydi e Cheikh Anta Diop université nde jaltumi leydi ndi janggomi ko France gonomi ko Paris toon gandumi kadi fuutankoɓe heew toon gandumi kadi sénégalais kewɗi caggal leydi to janggi toon Allah hokki kam hami heeɓi doctorat mi waɗi thèse am mi waɗi doctorat mi arti e leydi he so Allah mi no jangde leydi caggal yahoɓe caggal leydi nde surtout janggoɓe France ɓe kewmi haalande ɓe somi nde garmi université nde nde puɗɗimi janguinde yimɓeɓe yimɓeɓe ko ay jangde c'est très important kono sa yeehi France kalis ne weeli aɗa wawi hebde liggey nden nde jaami toon nde liggey ne weeɓi anneji 74 77 liggey ne weeɓi hebde ɗum toon hebde kalis rapidement kono tawde adduma France ko jangdude darde gandal ƴeew gandal sa jañi gandal ngal arte leydi ma dañ kalis kadi garta leydi ma ko ɗon tan gandata hankkadi ko jangde nafata e ɗon kadi yimɓe mbaɗatma respecté gartumi noon so 87 Allah hokkimi Allah hokkimi chance wonde jangguinowo université ɗon gadimi wonde premier poste am gonmi hen noon ha jangguini presque duuɓi sappo ha 2000 nde président Wade dañi pouvoir nde heeɓi laamu ɓe kokkimi gomi poste kemi poste ne wiye directeur des stratégies de développement nde wonno janggumi ko économie wonna ko nawata leydi yeeso développé leydi faggudu joni ɓe mbaɗimi directeur stratégie de développement ministère économie et finance ministère plan d'abord après wonti ministère économie et finance gonmi hen hamin puɗɗi wadde programme wayno union africaine hamin puɗɗi wadde programme Oméga hande wonti nepad min e waaɓe no am min komi yimɓe nogas président Wade waɗi min choisir yomin gar président samedi fof min jaaɗa min joddoto e muɗum wonno ko jangguɗo aussi économie yiiɗi ko tout le temps yimɓe en mbaɗay mum discuté min kaalowi joni idée meɗen holno so Afrique développe to holno Sénégal holno ɓamtirto o addi idée o noon adan o fuɗɗi ɗum o wi ko plan Oméga mbatten Oméga holko ko mbaɗaten ha waɗa développé leydi meɗen ɗum addi infrastructure jiiɗa o autoroute uji kewɗi e tout ça
woni ya garta min mbaɗi heen noon hamin gayni min mbaɗi on plan min gayni kisora Afrique du Sud e mbaɗano plan goɗɗo kamɓe Obasanjo en ene wiye plan pour la renaissance africaine ɓe jii noon paafa feere wadda plan mo waɗi o ɓuri wonde important Afrique yi ɗum ɓe mbi noon plan uji ɗiɗi yo ndendina wona plan goto wona nepad woni nouveau partenariat pour le développement de l'Afrique o waɗi plan o noon ɗum woni plan nepad woni dempad woni développé mawɗo leydi meɗen joni ndi Macky mbiɗa salminamo mbiɗa calminimo de passage omo jeeya e kanko hannde woni président comité du nepad batuji kewɗi omo yaha heen kono jaborto pas par ce que ko président Sénégal walla mawɗo Sénégal walla ko Sénégal waɗa invité ko par ce que ko directeur nepad kanko woni patron nepad so o yeehi toon ɓe mbaɗamo invité tout le temps o yahanne ɗeɗum leyɗele fof arte e meɗen woni gartal meɗen gartam e meɗen eyyi continuer noon ha ɗo joni ɗum woni nde jaltumi nde ha nde gartumi nde joni noon mi woni caggal leydi ko gonton ko fof liggey nawnomi toon janggoyi toon caggal mi arti ɗon mbaɗen ndi en jaadati Ndeye Fatou Badji mbaɗen ndi ɗo woni ɗo embo jogui namni mawɗi hewde ma Ndeye Fatou bisimilla Bammoudi ɗon min ko ɗon jinnomi ruttitade université o ko université gonɗa guila nden ha joni joni noon mbiɗa yinno andude ɓaade ka horko ƴernajo est ce que wonɓe université ɓe fuutankoɓe wonɓe toon ɓe est ce que aɗa andi holko ɓe gone dow mum est ce que aɗa walla ɓe est ce que aɗa hokka ɓe conseillé par ce que goto fof wonen ɗo ko hoore mum aɗa yiya neɗɗo ne janggina université so yettima tan fuɗdoto ko koye koɗeji mumen joni noon min jinnomi andude an no gonirɗani yimɓe noon gandama no feewi kono ka neɗɗo mo ganduɗa aɗa joyiɗi koye maɗa fewna jinmi ko andude holno rôle ma e élève uji université fuutankoɓe ɗum jinmi andude nde Fatou a jarama nde gartumi puɗɗimi jangguinde jangguini université presque duuɓi 15 hadam yaade extérieur kadi mi yeehi extérieur janggomi gartumi puɗɗimi jangguinde duuɓi 15 ɗo jaami kadi extérieur ɗannimi kadi ɗum woni jaami union africaine kam mbiyata OUA nden wiyeteno organisation unité africaine hadam yaade étudiant ji ɗum jangguinanomi ɓe fof hannde hewɓe hen ko jangguinoɓe conseil mi kalanomi ɗum wajoji kokkannomi ɗumen kañumen fof hannde hankkadi gondi patron ŋeɓe tawde ko kañum jangguinta joni e bandiraɓe meɗen to université to ƴewatmi tan ko exemple am no jangguinmi Fouta ha Allah wallimi ha gartumi ni quoi ha gartumi ɗo wona ɓi kaari ko ɓi enen fof tan enen poti min heewi wiide noon ɓi futanke tan ala tawrata bamma jogui ha ɓuura ɗum najum ko jangde tan sernata yimɓe ha place keeɓa place moƴƴo kono yimɓe fof ko en jogui jinnaɓe moƴƴuɓe kono jinnaɓe ɓe fof poti dañal meɗen dan kam Fouta kam ko dañal demal tan e gawo e awo e ɗum najum gasi joni noon nde gartumi nde kala wonɗo fuutankoɓe nomi soɓe gari première chose mbiyamiɓe ko tinnoɗe e jangde moɗon woni fuutankoɓe woni étudiant jam foof ɗum kewi hokkude ɗum ka haalan ɗumen tinnoɗe e jangde mon puɗɗoɗe wata ndeeƴe woni ful halpulaar on woni joni fof ɓe woni seerdaɓe woni kamɓe fof eɓe gandi sa namima professeur Sénégal professeur uji toon université sa namnima étudiant ji gonɗi faculté sciences économiques hol Salif Sall eɓe gandi ɓeata ko paabo moñu kiila e moñu yoron kel walla o joguino min o wannomin ɗum nde wonnomi hokkaɓe conseil moƴƴo kadi neɗɗo kala ko mbawɗa janggude ɗum kadi ko expérience am jaadol extérieur ko waɗi noon kala ko mbawɗa janggude kala to mbawɗa janggude kala ko mbawɗa dañde ladde sa artirani e wuuro ma sa artirani e leydi ma hay goto andata hay hunde ko porɗa ko foof ko caggal leydi tan haɗata saɗa yiiɗi tan gona fiére ko gonɗa ko arte leydi ma saɗa andi saɗa jogui gandal saɗa jogui expérience saɗa jogui ɗo balla e leydi ndi no yaltire e tampere muɗum balla leydi ndi développement kono sa heddima toon awa janggui a gayni no mbawɗa forde laamu ngo foof
presque nafata hay batte nafata tant que ɗum ko haɗata tan koye ma min noon gila Allah artirimi ɗo e leydi he nde janngoymi to ha gaynumi liggoyimi etc ha gaynumi gartumi ɗo noon gonmi tan ko bandiraɓe amen gallam wona kamɓe mbiyata sehlaɓe meɗen awlu mbiyata attention le chien méchant walla ɗumnajum gallam c'est ouvert non ɗo garɗo foof mi heewi noon bandiraɓe basal kadi yimɓe sa woni dañƴo koolaɗo goto walla jafuraɗo goto e nokkuji he mi fof garanma yen ha gawi gila e ɗum yen foof ɓe cellani tout ça ɗum noon kadi yo taw hawri kadi ko tawaɗo jogui joom suudu moƴƴo eyyi ko suudu bawɗo yajde ɗon jinnomi arde bisimilla ɗon jinnomi arde Bamodi joom suudu moƴƴo no weeli de ɗon jinnomi arde bisimilla e nena Adama en woni de passage mbiɗa salminamo en calminima a andamo o galle makko mi haalnima en gandamo yimɓeɓe gandamo kono omo waɗa social uji kewɗi omo walla yimɓe hewɓe kanko ko neɗɗo mo ganduɗa ko koye makko tan o jooɗi ko koye makko o jooɗi yimɓeɓe ne paye makko omo walla ɗumen kala gummiɗo Fuuta koye makko arata joni ɗon jimmi andude fuutankoɓe ɓe taw yimɓeɓe gummoto Fuuta ni gara jiiyoyo Salif Sall mbiya wasimi ngala galle maɓɓe walla ko holno woniri yimɓe wonduɓe ɓaaɓe yimɓe aroɓe e maaɓe ko holɓen ko needi ndi jangginanaɗa o yinma wiide gila Fuuta walla needi ndi ga keɓɗa ɗum yimɓeɓe gara saabu en jii yimɓeɓe ganduɗa wiiɓe men fodde capanɗe e capanɗe ina guuri e balaɓe ma ɗum noon bisimilla ɗum o namnima eyyi ayto Fuuta to kadi mo a haali ɗo joni gorgol ma Adama Aïcha yimɓeɓe fof ne gandi bammakko no wano ene wawi wiyede bammakko woni jaatigue Fuutankoɓe to Kongo to sa wi Fowru Ndiaye walla sa wi Ousmane Ndiaye ɗum fof ne gandi hawri kadi minen ko hoto ƴeete jeyami o woni exemple am wonde exemple am woni holli kam no woɗiri Adama jibinama e ɗum kanko Adama Aïcha min nani mi jibinirama noon kala garɗo e ma mofta ɗum Fuutanke fof ko noon wiyete neɗɗo bande ko bande tan so hanga so ɗumina fof ko bande tan wondemo wonde ɗumnajum fof ittata kay ko woni hakkude mon ko oɗon ndendi kam quelque part ƴiƴam Fuutankoɓe ne gara eɗen gandi Fuutankoɓe no mbayi Fuutanke yi tan ko teddugal wata hokku ɗum ni million ngaji teddin ɗum tan so ari kala ko dañɗa rende muɗum haɗa ɗon kala ko ɗum wi ko ɗum ɗo joguimi holno ɗum ko ɗum joguiɗa gondan ndendon ko joguiɗa ko seeɗa jogoɗa ɗum ñamdon mbaɗɗon foof hen saji Fuutankoɓe kadi ɓe gandi ɓe ganda haadam arde il faut mi nodduma mi wima mbiɗoma ara ɓe gandan ko jomum ƴefta bagage mum ara yetto tan wiya mbiɗa campi mbiɗami ɓe ari eyyi so ɗum noon taw ka Fuutanke no min no nihirimi Fuuta ni no gandirmi ɗum ni mi wawata changer ɗum mima toon tan jomum ari ko bandiraɓam ene pawe am hawrimo desmi o kañum nane woowi ɗum nde wonno jibina ko nder hen garɗo fof ƴeewa moftude ɗum aussi kadi ko moƴƴuɗa ko fof joom suudu ma jaɓɓotoɗo yimɓeɓe so moƴƴani wattampino fewata hay bat ala ɗo yahata so Allah o wallimi on banggue joom suudam o de bandiraɓe fof no to gaari wona bandiraɓe tan famille am direct tan ko kala dal mo mbawmi wallude garɗo nde yaajna ɗum baba wonko haali de ko joom suudu o cikkano ko joom cuuɗi walla joom suudu goto tan joom cuuɗi bana ɗon ka joom suudu o wi ɗon cikkano ko joom cuuɗi ɗon jinnomi ko werlade mo hayre joom suudu o wiide mata ko joom cuuɗi on joom suudu de goto ɗon jinnomi ko werlade mo hayre kono ɓaade mo wi joom suudu gacciren ɗon wona kono ɗum noon waɗi fayida kadi no pamirɗen yewtere holi an o haali ko heewi saabu oɗo ko deftere tan gonduɗa sen mbi eɗen kalamo ɗo ha hiiro o gasata kono gartaten ko toon to duɗal jaabi hattirde eɗen teski waylo no heewi hen e jagorde ardiɓeɓe saaha cowoji keewo en jii ko mari to ardino Cheikh Oumar ari arti joni Mamadou Talla pour aduna faama hol caɗele gonɗe toon ɗe ganduɗa ɗe yimɓe mbawata famde ɓeɗo ko ɗum ittata ɗumen
par ce ko ayawa habrirde ko télé yebata aduna yebata en hande hol caɗele takɗi hande baɗana marito yimɓe jooɗo ha ɓooya walla goɗɗum eɓe giwo beela aɗa wawi min artine en tant que gonɗo duɗal caabi ha tirde eyyi komi hon gandumi hen seeɗa mi haala komi anda hen kadi mi haalata komi anda ko wasa haalde Cheikh Oumar Anne ko collègue am haade makko wonde e hunde o jangguinanno kanko ɗo université presque institut wonno science waɗatno toon min gandiri guila wonani ministre Mary Teuw Niane mi andi ɗum gila presque on kadi ce sont ça goɗɗude min gandiri on kadi ko sehlam ha salluge ñalluge hande gue jokkodiri université secteur université wona secteur université secteur éducation ala ko ɓuuri ɗum tidde ministère o watno ministère goto woni ministère de l'éducation nationale haade ɓe mbadde guettude éducation nationale enseignement supérieur kañum joguino jaaɓi ha tirde université jaaɓi ha tirde toon e kañum joguino lycée ji ɗum wonno ministère de l'éducation nationale joni noon ittama ɗum waɗi Mamadou Talla kañumne ƴefti ministère éducation nationale étudiant ji wadde géré étudiant ji wadde jooɗa élève ene tiiɗi koɓe kokka ko on tiiɗi mbiɗa siftoro nden nde Djibo Ka waɗa nommé ministre de l'éducation yalla yumo ya fof ko banden no feewi yimɓe fof ne jaa ene guutannomo jinno ko haw en paadi haw ara kono Allah holli ko waɗi e gurdam makko nde woni ministre de l'éducation nationale yimɓe wi fof ala ko dande wotere ɓe mbi ko neɗɗo moƴƴo ala ko ɗum étudiant ji kadi fof gadi foɓɓandemo kanko Djibo Ka yalla yumam ya fof mon sar gonga kono ko réellement ko liggima ha ɗum wawi hadde nde wonno ko suka o andi gueɗe kewɗe aussi étudiant ji ko poti sohlude omo yaaƴni hoore makko kala garɗo makko haalda e muɗum no wano wonde opposant ji foof hadde makko nadde gouvernement wonno ko PS nden étudiant woyi wiyede ko PS walla parti socialiste walla ɗum najum ɗum kam ko addande hoore mum tan probléme kono golli université ko heewi ɗum sa yiiɗi wiide beela laamu ɓennoɗo o to batte jangde e laamu oɗo gonɗo ɗo sa winom to jangde nde yeehi walla yahani an holko jabotoɗa laamu joni ngu jooɗiɗo joni o to batte jangde woni yooɓe nde maître wadde woni ɗo jangde nde ɓurno yaade an so tawi ko an haalanno e joni holko mbiyata an ayi pourquoi mi haala mi affaire maître wadde nde woni ɗo nde maître wadde ko Abdoulaye Wade mbi wawi haaldema affaire muɗum gati woni le doyen ɗo jangguinami ɗo joni kanko wonno toon o meeɗi wonde toon doyen omo jangguinanno toon université ko intellectuel yimɓe fof mbawi ɗum omo jogui vision intellectuel mo woni o noon omo jaɓa kala nde garɗa e makko tawde kay o andi ka jangguinowo walla ka ɗum ko mbiɗam foof o waɗa réagir en intellectuel o wawi ittude mbubbu woni ko woni président koto joƴinɗa nde min jahata présidence o waɗa min recevoir nde noon hewno wadde min gonatno e salle baɗo ni o itta ɗumnaji makko fof o heddoto bretelaji makko e ɗumnaji o esi joni hankkadi enen fof ken professeur uji kalden gonga natti hankkadi monsieur le président natti ɗumen enen fof ɗum mawɗo o mbiɗa andi ko noon wano président wadda nde o ari nde noon o wi sukaɓe ɓe fof kala kewɗo bac o hokka ɗum bourse ɗum kam o fuɗɗi kanko wadde waɗi ɗum bourse kam kala ko wi kala keɓɗo baccalauréat wawi wonde fof banque mondial haalnimo FMI haalnimo woɓɓe fof haalnimo o wi kanko wondaka kala keɓɗo bourse o hokka ɗum kala keɓɗo bac ɗo joni bala an ɗo joni en ɓeyde jangde e professeur uji ɗi hande o hay nden nde Abdoulaye Wade woni président nde hade Abdoulaye Wade wonde président ha woni président so Allah 80 o waɗi multiplier salaire uji enseignant tawde en kaldan gonga tan presque par to wonomo andi ɓen tampere muɗum wano ko nden salaire uji muɗum mbawi dañde ko guurdi kono adan so a wiyama professeur université o jangguino jaaɓi ha tirde a wiyama ko heɓata e lewru sa haalnama ɗum tan en hoorema woyan ñalawma mo fof a woyan gati mbiyata ko ɗum ɗo c'est pas possible kanko ɓeydi o ɓeydi o wona kay ɓuri o triple ɗum waɗa walla quadruple ɗum sawto gonga haalte o haali fof ɓeydi ha ɗum wawi hadde o ɗumin affaire omo joguino hay politique affaire enseignement supérieur mo ɗumin no feewi kadi ko mi wiyatamo intellectuel ngun ko laamu ɓennugu ngu laamu Abdoulaye Wade
continuer non gati wata jeji tan mawdo hande leydi o premier ministre Ablaye Wade wonno ene wayno gadde kewde ko kañ wadano exécuté dum wadi kadi dum wadi bim bato kan foti continuer tan en reba non beydima jangdande no affaire étudiant ji beydima e ko laamu oɗo gonaɗo belan ɓeydi e nder laamu oɗo gonaɗo en ɓeydi hen en ɓeydi heewi kono e jogui difficulté jogi ɗi caɗele ɗe eɗen jogui étudiant ji ɓeydima heɓoɓe bac ɗe janggoɓe ɓuuri hewde janggoɓe ɓuuri hewde il faut mbaɗa maha pavillon ngaji mbaha université ɗo jomumen mbalata ɓeyda étudiant ji dadleji étudiant ji ɓeyda ñamde muɗumen ɓeyda jangde muɗumen ɓeyda jangguinoɓe ɗumen ɗum woni difficulté laamu hande ngu jangguinoɓe kewañi gati wonani ɗo fof jangguinoto jaaɓe ha tirde université jaaɓe ha tirde no étudiant ji ɓeydiri ni yeehi haɓe donki ƴeftude étudiant ji fof ɓe nawa ɗum université ji publique ɗi woni université ji ɗi laamu ngu jogui taw jiita université ɗo joɓata woni côté ji ɗi noɓe mbirata ɗum ni woni ina waɗa tan taw aɗa jang neɗɗo ina janggo taw yindirtambo virtuel woni ɓe mbaɗi kadi université virtuel min kam ɗon banggue université virtuel mbiɗani kam ɗon meeɗa tawde ko min komi jangguinowo min pour moi université virtuel yawini Sénégal sa wona ɗum ɗo de hen saji ko wayi ko weddade jomum ni quoi ɗum ganduɗa de waɗi coupure ɗum ɗaji tawde ko enen kaldata kay ko artino e am ɗum kam mi watta ɗum université virtuel eyyi ɗum université kama yadani ɗum eyyi min yadani ɗum neɗɗo janggi heeɓi bac tan yo ar jangga e université public walla privé aɗa jangguini ɗum e darma kadi élec ɓeɗen jogui probléme exé mbaɗi probléme ɗum ɗo ɗum woni ɗum fon ɗon heddoto ko yimɓeɓe ɓeydimi yo ɓeydu université ji université ji ɗi si ɓeydama temps Ablaye Wade aussi o ɓeydi université ji kadi nden ko université Dakar tan wonno université hay Thiès wonani université ko polytechnique tan wiyete non woni université Saint-Louis ɗon kam université Saint-Louis waɗama guila e temps Abdou Diouf waɗama université ɗiɗo goni ɗon joni kala ɗo wonno grande école région foof joguima université joni pratiquement ne wawi wiyede noon université nana Dakar université ji wona goto tan no Gaston Berger Bambey waɗama université Thiès waɗama université Ziguinchor waɗama université e Saint-Louis jogui presque wawi ne wawi wiyede université nan toon en wawi waɗede ɗiɗo hay Kaolack joni nene waɗa université agricole nana waɗe duɗal janguirgal to banggue ngakkude jangguinoɓe ko jangguɓe ngala walla ko jangguɓe ne goodi koko ɓe ngala ko sawdi ɗumen ɓe mbawa tugnade hen haaɓe jooɓa jangguinoɓe sabu andi ɗo joni so jangguinoɓe ngakki beela koɓe ngala ɗo ɓe tugni ɓe mbawa yobde jangguinoɓe walla kono e ɗum mbiruɗani konngol ɗo mbiruɗani toɓɓere jomumen taw ngala ɗo tubni kadi woni kadi wonen kadi jangde kadi wonto ɗumen to ɓe hassino ɓe jiiɗi ɓen yo ngar ɓe jangguin ɗum ɓe ngala koɓe jooɓi ɗumen après tawde kay ko jangguinoɓe jaaɓi to mbiyata université jaaɓi ha tirno ko jaaɓo ha tirto e jangguinde toon ene toon kam ene waɗi palatude mbayon leydi kadi wona jangguinde wona neɗɗo fof jangguinde toon gati ma jettuɗa certain niveau a wawa ƴeftude tan jangguinowo lycée mbiya ɗum jangguino université jiita o yo won docteur o yo won professeur so gayni waɗa agrégation wono professeur on fuɗɗo yo jangguin université on eɓe cohla ɗum tawa kadi université kadi saɗa jangguina yo taw ka gandaɗo tigui rigui yo taw ɓe gandi kay gandal ngal ɗuminɗa ko kadi université ɗo jaltata ɗo an jangguinowo ɗo jaltata université ɗo jaltata o yo taw ko université gandaɗo tigui rigui collègue aji ma par ce que université jangguinoɓe toon ɓe ko taarimen ɓe goto foof waɗata feere beele aɗa anda ɗum eyyi ɗum ɓe ngala koɓe jooɓi ɗum université o no laamu ngu hasino yiiɗino wadde recruté jaggude yimɓe ɓe jangguina ɓe ngala bon ene manque kalis d' abord koɓe jooɓiri ɗumen kadi ene wawi wiyede banggue ɗiɗɗi foof quoi banggue aussi jangde won jangde yettima wonɗo yetti kono wona noon tan gardata université jangguinde toon quoi il faut mbaɗe ceggue il faut ceggue ha ɗum ande on so ane wawi jangguide université walla ko way noon voilà ina wayno ina ko hojomaji men gaare hubde soko Allah kono ina teska tawde ko a wonino joɗaniɗo Sénégal Afrique du Sud Kenya Malawi ko caɗele
ngoni toon so tawi aɗa wawi artande amen e caɗele ɓiɓɓe leydi Sénégal nguurata toon nguurno toon so ɗum yawti eɗen jinnoon nadde dawrugol saabu en ji waylo waylo kewɗo banɗo e nder leydi Sénégal e parti APR waylo wayloji ɗi no ɗi mbayni heewde beela wona dawrugol soomi hen ɓe guittama ɓe kaali naggam e ko way noon e ko way noon kono garta koye jaltal ma caggal leydi leyɗele ceertuɗe ɗe jooɗiɗa eyyi jarama aussi nde janggumi ɗo ha nde liggimi ɗo presque natmi e laamu he laamu gouvernement Sénégal e temps Ablaye Wade o waɗimi nommé o nomimi o suuɓi kam yo won directeur stratégie développement wonde miijade peeje ne ɓamtare leydi ndi e gommi ɗon directeur duuɓi ɗiɗi mandat tati après noon jaami caggal leydi caggal leydi jaami toon jaami ko Éthiopie toon noon jaami ko organisation unité africaine OUA wiyata noon jaami OUA nder noon gommi toon presque directeur stratégie kadi kala ko waɓe faate Afrique kala programme développement Afrique natti hanga développement Sénégal toon wonti développement Afrique foof gondumi hen liggottonomi koye Alpha Oumar Konaré kañum wonno président Mali gasi ligguidimi e Jean Ping woni président jiɗɗoɗo wonde président Gabon kono ministre affaires étrangères Gabon gaynimi on ligguidimi kadi e madame Zouma madame Dlamini Zouma Afrique du Sud debbo madame Zouma ɓen fof ko min liggoto toon so min liggodima ko liggotade directement rek min jaami toon nde noon caggal leydi min tan yano au départ goppumi caggal goppumi ga joom suudam e gallam jaami noon gomi toon duuɓi ɗiɗi ɓe ngari ɓe tawimi toon caɗele expatrié tan no wayi nden Éthiopie heewani sénégalais en so wona liggotoɓe tan Nations Unies e liggotoɓe hono amni min mbi jeeya adiɓe arde toon Éthiopie mi tawi toon ambassadeur uji ɗi min tawi min gondi sehlaɓe joom suudam ari tawi kam toon sukaɓam toon janggi toon ha keeɓi baccalauréat mum jeehi caɗele muɗum déjà ko ittude ɗumen gayna waɗi ɗumen lycée français toon ngari noon goni toon ha keeɓi ha mi woni toon mi janggima toon janggui toon to woni directeur stratégie mi woni kadi mobilisation des ressources kala ko wade affaire kalis d' abord a waɗan plan o mbaɗa programme Afrique holno jiɗirɗa Afrique waɗa développé on direction min joguino ɗum directement e Wade e Koné Alpha Oumar Konaré on min gonno sa gayni ƴeewa kalis joɓowo programme uji ɗi financement eyyi mi waɗi ƴeewi ɗin financement kadi Afrique e aɗani komi mbiyata ko haalde hoore muɗumen tiiɗi programme uji kewɗi mi franchement mbiɗa jeeya e signature am sa yeehi toon a tawan toon kam o famdi hon hen toon mi waɗi e gasi noon sa gayni ɗin programme waɗi ɗum mbanna ɗum noon pour Afrique foof sa gayni noon gartata ɗum e leyɗele ɗe ambassadeur uji ɗi fof pottata ministre uji ɗi fof pottata mbaɗa défendre programme ma ɗum mi waɗi ɗum Union africaine ɗum mbami 10 ans ko liggotonomi Éthiopie ko gonmi toon ha 2010 ɓe mbi kam joni kamɓe de Union africaine ɓe mbaɗimi nommé ambassadeur ɓe mbi yomi joɗɗo e leydi ndi Union africaine yomi jonnoy ɗumen Malawi Afrique australe Afrique australe noon gommi ambassadeur Union africaine Afrique australe joɗimi noon ko Lilongwe en wiye leydi ne wiye Malawi gommi toon Lilongwe ɗo Malawi ɗo ha président Macky Sall ari son excellence nayi noon min nde gommi toon nde comme min wonno ambassadeur Union africaine waɗi kam nomi ambassadeur ambassadeur gonɗi fof mi woni mawɗo muɗumen min wiyata ɗumen yo gar potta e bureau am min kalda wonɓe Afrique ɓe jooɗiɓe Malawi ɓe ko min waɗano ɗumen coordonné te min ɓuuri ɗumen ni grade do banggue on maki wi tawde ko Union africaine déjà waɗi mo nommé ambassadeur mbaɗen mo kankone ambassadeur mbaɗen mo élevé ambassadeur kokken mo titre o tawde wona Sénégal yoɓatamo wona ɗum naji yoɓatamo Union africaine donc alna e men tampere hay hunde o waɗi mi nommé ambassadeur waɗi mi nommé élevé au grade d' ambassadeur décret par décret présidentiel ɗum mbiyata mbatti widemi excellence joni noon jaami ha Malawi woni toon duuɓi 6
min waɗano couvrir leyɗele sappo e goo Leyɗele gonɗe Afrique woni Afrique du Sud, Namibie, Zambie, Zimbabwe, Angola, Mozambique, Madagascar, Maurice, Seychelles, Afrique du Sud. ɗeɗo leyɗele fof min waɗano ɗumen couvrir, c'est à dire koye département mi jeyno leydi fof mbaɗi ɗum présenté mi yindire mawɗo muɗum min kaldi so walla ɓe jeɓɓimama en tant que ambassadeur union africaine woni toon noon duuɓi jeegom ɗo e Malawi ɗo ha gaynumi jaami noon jaamiɗa hen jaami Afrique du Sud mawɗo leydi o noon so Allah ko kanko min potti o wi an joni ɓe nani ɓoyata joni keeɓa retraite ɗumen joni honto arnoon honto jimmi neldam bon wiye mi andani to neldam dakamtinan tan o nelimi Nepad Afrique du Sud Nepad bureau muɗum woni ko Afrique du Sud wattama hande noon Afrique agence de l'Union africaine pour le développement africain AUDA wonti ɗon o nelimi toon gommi toon noon kadi toon kadi liggantoon ko kammo nelim toon kono wona Sénégal de liggotogo Afrique fof affaire infrastructure Afrique fof ha gadi ɗum noon woni gonmi toon AUDA liggontomi ko Sénégal kono ko Afrique fof hankkadi wonti natti wonde Afrique austral o tan wiye Seychelles en ya Namibie en mbiɗa yiya Zambie en Zimbabwe en Éthiopie en mbiɗa yiya Kenya mbiɗa yiya Algérie mbiɗa yiya Maroc mbiɗa yiya ala fof ɗeɗon leyɗele kam ala fof ɗum yahani hen pour nawatami ko programme Nepad o nde wonno kanko président Macky Sall omo andunode on plan Nepad o nde fuɗɗoto nde fuɗɗi ɗum ko kanko ko yeeso makko woni premier ministre gila wonani laamu he kono laamu o wi kam min mbi jeeya waɗɓe fonde Nepad ɓe yomi yaa toon ma won ko gartami o haalan ɗum noon ɗum woni ngammi toon ha hikka noon presque gaynumi mois de décembre mbimi araga mi gartumi noon ɗo de Sénégal ɗo mi ɓattoto gallam ɓe mbi kam tawde ko ɗum raji mi artuɗo hen ɓattoto galle ma hojomaji men kuuɗi kono tan eɓe joguino namdal Harouna Dia e ma ɗum ndey fa ko ɗum ɗon ɗon jinnomi ardini hakkude makko e Harouna Dia mi nani koɓe sehilaɓe ɓaade hojomaji ɗi ɗo no haaldude ma ɗo ha jamma en gasnata ɓaade question ngaji ɗi ne keewi min jiiɗi namdade ma komin jiiɗi haalde ko woni heewi kono min namdotoma ko hakkude ma e Harouna Dia mi nani kon sehilaɓe haalani min hakkude mon e Harouna ɗo ha jamma ko mbiɗa ko so fuɗɗinoma wiya ɗo ha fabi jammude yimɓe wawi haalde haala makko tan taw min tan e makko par ce que min gona sehilaɓe min gon funeɓe machallah ɗum o yeewi haalde min ɗum ɓe kew wiide komin funeɓe min ɓamdi guila boosiyaɓe horko ƴen o ara hande somin gari vacance o ara hande galla men won toon hakke yontere fawintede mi yaha galle mabɓe boosiyaɓe mi won toon yontere min mbaɗa noon min mbaadi Allah itti min toon itti min Fuuta min jaadi kadi Ndar minen leldotono e suudu woturu minen gonduno e jaatigi goto min gonta ha min janggi ha min gonduno classe goto min janggi ha Allah ha min keeɓi diplôme aji amen kanko heeɓi bac S min keeɓi bac S nde wiyeteno ko bac C mathématique kanko heeɓi bac C bac mo heeɓi o noon o heeɓi ko mention assez bien omo jeeya e adiɓe heɓde concours général mathématique premier physique minen gonno min mi heɓani on mention kono o immi ɗon o yalti o yeehi direct wono e waɗoyde ingénieur andi yimɓe heewɓe mbiɗa jalaɓe hen saji ɓe cikkata Harouna ko bawol walla modou walla meeɗa janggude Harouna noon ko ingénieur plein waɗi mathématique spécial mathématique supérieur mathématique spécial ɗum noon sa anda jangde enseignement supérieur de a wawata andu ɗum ko ça représente ɗum arte makko yeyde leɗɗi ɗi wadde commerçant walla wadde homme d'affaires o arte makko kono ko ingénieur plein woni ingénieur plein o waɗi mathématique spécial mathématique spécial nden koɓe tato ɓe mbaɗa choisir mbiɗa fotno jeeyede hen kanko Harouna e kanko goɗɗo ne wiye Gila Thiam woni directeur général RTS kamɓe jeehi min keddimi ɗo ha Allah waɗi gimimi ɗo jaami mbaɗomi économie tawiɓe France min jangi toon kadi France kadi komin goni toon ko min toon kadi min jindirano ñande foof wimotono ha Toulouse waro tawami ha Paris min joddo ɗon min jeytoto min mbadda hunde foof hamin garti toon
ha Allah waɗi noon o fuɗɗi nadde liggade adano liggotono ko banque mondial o liggotono ko ɗum nayi ko neɗɗo noon liggoto dariɗo kadi ko neɗɗo simple Harouna yiɗa haalede ni quoi tawde gonga haalto yiɗa haalede ko neɗɗo simple joni o liggi hen liggi o waɗi hen ɗum ha affaire nde fuɗɗi yaltude joni o wi joni o woppi ɗum naji banque mondial toɓe jinno nawdemo to o arti o wi hankkadi volde ses propres affaires o tampino hen noon ɗum noon o tampino hen noon e affaire voilà ɗum noon ko noon so mbi ɗum yidde widema so wi joni mbiɗa haala Harouna ɗo ha faɓi janggo mbiɗo wawi haalde haala makko ko sehlam goo ko ɓi nenam ɓi babam ko funeram minen mbaddi foof voilà ha sa wi Harouna tan a wi Salif Sall sa wi Salif Sall tan ɓe mbiyata ko Harouna Dia machallah ko ɗon noon min mbaati noon dawde woni miñira men moƴƴo woni monsieur le maire mo Horkoƴere min mbawa tan ko jarnadema aussi kankone machallah dawde no ari bonnani ɗum kadi ko miñam moƴƴo dewɗo e am toppiti ɗum omo andi hakkudam e Harouna wano nde jaminem jahat toon nde taw ko cukalel galle ɗum naji min tan Harouna ganno e nen gueddaɗo ɗon andi ɗum baba Moussa ma resi Allah yurmo yafom en anno ɗum dawde ne bonnani ari woni maire Horkoƴere joni en kaldi ba Modi ko silluni kono aɗa ɓuuri andude dawde omo toppiti Horkoƴere noon tigui jarama hunde foof ñande o meeɗa wonde hakke 15 jours taw yetta e Horkoƴere ko jaahowo mbaɗowo foof ñande foof yahata yiwtoto to commune makko kala ko nawata commune o yesso omo waɗi hen wonani tan balɗe même pas balɗe sappo e joyyi waɗi toon financé neɗɗo goto neɗɗo amen goto o darana affaire politique o de o ni wondano e makko o yeehi o waɗa ɗum financement pisciculture projet pisciculture woni ma ɓuur negol liɗɗi negol liɗɗi e wadde agriculture ma ɓuur combien so sodat ɗum machine pompe sodat ɗum ɗaji ma ɓuur plus 10 millions ko waɗi ɗum financé pour yo wadda o wi kala min kala wata yaade am wonɗo mo gonɗa foof kono yo tawa aɗa jogui ɓamtare kala joguiniɗo ɓamtare Horkoƴere ɓamtare Horkoƴere mami walla ɗum no wonni foof a wonde am a wasa wondede am a woni militant walla a wonani militant ɗum foof min gonda minen ko ɗum min ɗum dawde noon wayi so woni noon tawde omo heɗat omo nanana Harouna gonga ko Harouna wimo fof ɗum waɗata Harouna kadi ko sehlam meeɗa ɗumindemi hunde ko mbawi ko minen mbawa tan ko weltade en wayno ko mbimomi foof ko ɗum waɗata kam Allah jarama ɗum noon nde Fatou koye uddude saabu yewtere nde mbiɗen no weeli en gasni ha laaɓi soko Allah en jasni ha laaɓi guilnani kono noon oɗen gandi fuutankagal ene jogui ko haalote woni holɗum sowo heeɗo gaaci e hol plan makko ñamdu makko ndu suuɓi sowo heeɗo musique gaaci mbawɗen wiide ñamdu makko holɗum kanko temps e joni mi haalanma joni e aɗani ko Horkoƴere jeeyaɓe min komi ceɗɗo ceɗɗa ndu noon e foore am tawde gonga haalte Farba Salli ko gawlo amen gawlo seɗɗa kam mbiyata beñu ganna a wi beñu ganna o tanam carrément min par ce que min komi tanum jagui mayram ɗon kadi mbiɗa fawi fiitade ɗon no fewi kadi Horkoƴere ɗo jaami ɗo kadi bonnani ɗum e gasiɗe kewi heɗade noon aɗa andi ɓurata tan ko awluɓe tan yela en ga ko ɓen koye mabɓe kadi ñamdu nduni koye mabɓe kadi mawni ñamdu ndu noon sa haali tawde ko ñamdu kalɗa aɗa tooñami aɗa yiiɗi tan jaggudemi waɗnam suufu kanje suufu kanje kala ko waɗi kanje maafe kanje ɗo Fouta walla suufu kanje ɗo Dakar ga min ɗum dañi kala ko waɗi kanje mbiɗa yiiɗi ɗum noon ndeysan konngol mbayni ko ndey Fatou en mbaynoto hande noon émission weeli nde goyno nde wonno guinfiɗa ɗo nde ko neɗɗo moƴƴo ko babam ko sehilam émission hande weeli mbiɗen nde arte ha ɗo gasirde babanne eyi salmina yimɓe foof tan piɗɓe oɗo en Dieynaba en DG en Mati machallah nenam Amdar Kibbiri mbiyemo émission hande on calminama da onon foof baba konngol mbayni ko ndeysan konngol mbayni ko mi jarnima Ndeye Fatou ka baɗam moƴƴo mbiɗa andi mbimi tout le temps ko wiɗa haalde yumma mbimi a jogui ɓiɗɗo noon toppitima ne dartoma e darma tout kañum an tan ɗumen tan mi salmina yumma no fewi Amdar Kibbiri mi salmina Ba Modi teddinma no fewi mi salmina ɓe gartuɗa ɓe Mati Mar mi salmina Dieynaba Diallo mi salmina Samba Diop mi salmina Abou Diop mawɗo
mbiɗa yeeɓamo noon kasetaji makko ɓooyɗi ɗi o waddatno e ɗum naji mbiɗa ndaara ha joni ɗin kasetaji vidéo mi jogui ɗum kam mbiyanno tuufeji mi weltima garal moɗon ɗo no fewi mi jarnima kadi bandiraɓe fuutankoɓe foof mbiɗa jarnima kadi cadre uji hono amen ɓe poɗɗon yoyde ɓe foof mbiɗi ñaaguiɓe tan yoɓe jaggodira koye mabɓe ɓe liggo Sénégal ɓe liggono Fouta ɓe mbasa yejjidde Fouta yen saji to mbiɗa tooña yimɓeɓe ɓe wiya saɗa wawi wiide ƴe saɗa wawi wiide ŋe saɗa wawi wiide ɗe saɗa wawi wiide ɓe ɗum ko fuutankoɓe tan e serraɓe mbawi wiide ɗum ƴamal ƴakkuru ŋaŋol ɗe ɗiɗi wona didide mbimi ko ɗiɗi ɗiɗi woni fuutankoɓe ɗum waɗi Allah jarama jarama ɗo Djiby Sall jangguiniɓe yallah yurmo mawɗo Djiby Sall mawɗo Djiby Sall jangguiniɓe e Samba e Murtuɗo Samba Diop en Murtuɗo Diop ko ɓen jangguimo heesaji ɓuura e no Pular jimmi ko ɗum woni Pular tigui rigui yo joom wawi wiide ɗe yo wawi wiide gue yo wawi wiide ŋe yo wawi wiide ƴe yo woni ƴakkuru voilà Allah jarama jarama Baba Salif Sada Sall tawno Pular no wi wadde gueɗe nayyi weeɓani wadde ko wino ñamde ko remno eggude ɗo honno ancude ko yinno gorko mbo gelleji birom walla mbiye jamɗe Solo Ndiaye walla wiye Daara Wuro Koli en beltanima no feewi saabu mbimi ko fawru gandal ko woni ko e makko yawma taw wona e waktuji ɗiɗi kaldaten ɗum gasa ala wona e waktuji nayyi ko gando ɗum waɗi émission o wallahi o gasi gilnani paamon kono noon ko weltare en beltanima kadi mbo wi sehil makko ha e miñi makko Dawoudou Gueddade Maymouna Tafsir mi wiye Dawoudou Mayret Samba Gaysiri tawno arɗo guellel en beltanima ko kanko no fewi ko noon eɗen garno ɗo hande yewtere men 43 eɗen gardi e Samba Diop wondude Dieynaba Diallo Matimar kono yewtere huuli an ene dosidira ɗum bamoji e ndey fatou kono Adama Aissa kadi no tawno Salif Sada Sall ko tokono mum oɗo on no tawtara ɗum noon Adama Ndiaye e Adama Aissa ɗum noon kamɓe kala en beltanimoɓe kamɓe tawtara yewtere men huuli an ɗum noon ko ɗo kaddaten e bandiraɓe yewtere huuli an ha saaha goɗɗo no mbiruɗen ni neɗɗo mo ganduɗa ko yimɓe hewɓe kadi no guure makko ina waɗi noddateɓe notatako min wi noon kono kanko kala ne nodduɗa mba heɓatno waɗi ɗum ko yidde ko woni ko heewiɗo fuutankoɓe jalti galleji nde tawno no wiye saɗa yalta galle somi dañima mi wat ɗum yowama dow caali ha garta eyyi somi dañi mami wat yowete dow caali sa arti ko nden andata a waɗi kono a bonnani ɗum noon kadi Allah jarama jarama no mbebniɗa garugol amen ɗo yeɓoɓe Ayaw Habrede PD TV Allah jarama on jarama vendredi prochain